assalamu alaikum mon bandiraɓe o ko Demba Sy président ASC Wuladu Beeri président commission sécurité aɗa andi organise wuuro mum kam weeɓani surtout ɗo ganduɗa ɗe jibinɗa ɗe gowoɗa ma yi hen ɗe ganduɗa ɗe caɗele ganduɗa ɗe il faut ko mbawa mawninde hakkille ma rek ganda ko fof koye fijirde jaleɗe koko yawtata kay nder wuuro ngo ene fof jeeɗen addi men ɗo tan ko fijirde nde koko yawtata ɗum waɗi amin paama tan gueɗe gonoƴe ɗe damal ngal aɗa andi surtout match aji tati kewɗen suudi won aroɓe naata guila hedde 16 heures en 18 heures en so match gasi tan jalta jaaha mbiyama kirtu en walla goɗɗumen garta te or ko noon a wawa wadde vérifié yimɓe naatoɓe e yaltoɓe ɓen naata ɓen jalta toujours waɗanta amen caɗele ɓe mbiya amin juuloya amin calligino amin mbaɗani amin mbaɗni ne heewi va et vient ne heewi caɗele machallah wallahi heewi caɗele amin pamodiri rek hunde fof ko jiyata ko hakkille neɗɗo yarata hen amin gardini hakkillaji amin ɗiɗa amin gandi koko yawtat amin gabbini kadi muñal e nder hen amin muña ha no feewi par ce que ko ganduɗa ko amin jii ɗum ni jomum taw pasani ni aɗa wiya ko ga e nder gummimi taw wodani ko ɗon fuɗɗi arde ɗum ko caɗele wiya e ko nder gummimi tan paama oɗo sa jaggui ɗum no wawi wontude haare hakkude mum walla goɗɗum yawta jangga e jamma jiiya ɗum walla yima kersa ɗum waɗi tan paama ɗum gacca ɗum naata nder min mi waɗi lancé e dingiral amen ɗo min kawrat ɗo kamɓe mbiyata WhatsApp mi haali ɗum wonɓe ɗo e wuuro ngo dendagal Wuladu Beeri naji e wonɓe caggal wuuro ngo kamɓe fof ɓe nani message o hay supporter uji nani hay ndeɓe gaare match o avant que no jour min ngabbi ha dow mi haalde supporter uji mbimiɓe ala ƴattore ala kudde ala haare ko fijirde jaleɗe addi men ɗo mbeɗa sikki kadi match jawtuɗo yimɓe fof jii lancé o yawti hay goto maɓe ƴettaki hay goto maɓe haɓaka machallah bon hikka ɓuuri hewde yimɓe par ce que hikka yimɓe machallah no nawte affaire noytanuji surtout woni ko jamma yimɓe ne coftana arde nde jamma yebde surtout wona équipe aji mawɗi sino jo ko wayno juwal en jammel comme ça hande Wuladu Beeri en etc yimɓe ɓe machallah ne gara ñanguen e wayɓe noon Allah jarama on jarama merci beaucoup.